assalamu aleykum yeɓiyankoɓe Pindi TV en mbi assalamu aleykum en jetti nene en jetti baba taw noon ɓiɗɗo dañani duniya ko ɓuuri jinnaɓe mum jetten mo ganduɗa konko woni subhanahu towɗo juulene ɓurɗo windere hono rasul sallllahu alayhi wa sallam jetten sababuji men kala jetten diaspora o no hannirta ni taw noon eɗen gandi ko diaspora o jaggi koyngal ngal ha tiiɗi ɗum noon jetten ɓe jarnen ɗo e leydi Sénégal min jettuɓe leyɗele ɗe kala min jettuɗu men jarnen ɗumen no hannirta ni yajanta en sowona tottude gorko mo garli worgo hono Demba Ndiaye o salmodira e bandiraɓe Demba bisimilla ma calmodira e bandiraɓe no hannirta ni mbawen kadi artude e koɗo meɗen walla gartene kadi e mo ganduɗa konko bismiɗen ɗo e galle he Demba bisimilla ma. Jam weeti sohna Raky Wagne debbo Demet jam weeti sohna Fatimata Diop a salminama a wiyama bisimilla maɗa e galle o ɗenete Pindi TV jam wiyete moon bandiraɓe musidɓe yeeɓoɓe Ayaw Pindi TV to mbawɗon wonde ɓe gonirɗon wonɓe nder leydi ha bowal leydi onon fof ene toon calminama on mbiyama bisimilla moɗon e yewtere Gooɓe Jiile arti hadde kadi e mbadi wondi ɗum noon en puɗɗirima bisimilla e Allah rokki eɗen yettinirde alhamdulillahi rabbil alamin en puɗɗirima bisimillah rahmani rahim yo Allah rokku en jofni alhamdulillahi rabbil alamin calminen hono sohna Fatimata Diop walla ɓurɗo lollide e Sadio Diop no hannirta ni calminenmo juuroɗen mon hannirta ni min tottumo kadi konko o salmodira e bandiraɓe taw noon eɗen gandi ko debbo dariɗo no fewi ko debbo kadi tinɗo tigui rigui hoore muɗum e ko nder ko waɗata ko debbo kadi joguiɗo fulla e fayida konkone min tottumo o salmodira e bandiraɓe mbawen artude konko Sadio Diop hande tobɓuɗen toɓɓere meɗen ko debbo e nder galle noon so noddi baɗono Fatmata Diop hande eɗen jewtide mum mbiɗa sikki ko heewi ma daña ɗo hen ko fayidini kadi ma daña ɗo sohna Fatimata Diop a salminama a wiyama kadi bisimilla ma e nder galle ma. Mbani Raky salmitimama mi salmiti aussi mo ndenduɗa plateau mi salminima dendagal Pindi TV naɓe mi salmini Sénégal naɓe e diaspora naɓe mi dañi weltare mawde hande rendude moon plateau e andude no télévision moon wayi wonde télévision jeeɓeteɗo kadi e diaspora o ensuite no woniri fuutankagal ngal mbiɗa jogui weltare mawde hande mbiɗa andi ɗo fuɗɗi kono mi anda ɗo joofi pour rendude moon plateau o. Allah jarama sohna Fatimata Diop taw noon eɗen mbi ko Fatmata Diop bisminen ɗo mbiɗen kadi ko debbo e nder galle sen mbi debbo e nder galle kala ganduɗo Fatmata Diop walla gandirɗomo Sadio Diop ko no gandirɗen mo ni machallah eɗen gandi ko debbo dariɗo debbo mo ganduɗa so yeehi ha waɗi entreprise muɗum walla debbo mo ganduɗa so yeehi ha ene hebla liggotoɓe ɓe ganduɗa janggo e jaam jogo entreprise o oɗon debbo wiyete ko foti ko faɓanede kele no fewi taw eɗen gandi ko dariɗo guila jiiɗenmo koye ligguey kadi debbo kadi ene ƴeewi kadi rôle muɗum à chaque fois tawi tan ko wonde femme de ménage ala walla o debbo foti tan kañumne ko ƴeewade ligguey goɗɗo taw bonnata haydara e nder golle ɗe Demba Ndiaye mbeɗa sikki men gartu joni namdoɗen hono mawni meɗen walla neni men hen banggue Fatmata Diop Sadio Diop ko debbo mo ganduɗa ko référence e ko debbo kadi mo ganduɗa min à chaque fois mbiyata koye idole am par ce que ko debbo dariɗo tigui rigui banggue gollal muɗum banggue fulla mum e fayidamo e jambaragal makko e susdemo machallah Demba Ndiaye arta ɓe garten hen so tawi wonko namdotoɗa o mo ganduɗa ko woni Fatmata Diop taw wonko namdotoɗamo. eyyi mi salmini jinnaɗam debbo no wiye Aminata Sakho omon toon to Cempenge Guédé Nodi nde tawno kanko ponnomi idorade ni ɓadde ko rewɓe goni e hande sababu émission o mi rokkima émission o kanko jinnaɗam debbo mo ganduɗa kanko woodi garalam ɗo henete aduna caggal Allah e nelaɗo muɗum ko debbo mo ganduɗa kanko woni Fatimata Diop formatrice transformatrice ko keblowo rewɓe to fate banggal udditare golle aduna bawɗe wonde foof wonko keɓɗen haalde hen ko wayno heblude rewɓe ko wayno céréal guila e lacceje ha e cakeje ɗum ɗon foof kadi ko ganduɗa hoore makko gurdam ɗam ganduɗa yimɓe ne guuraɗam kono kadi ko baylowo ƴettude hunde o wayla ɗum o waɗa ɗum transformé e mboɗande ɗum ko yajanta hen so wona kanko sohna Fatoumata mboɗo yiiɗi andude oɗo saaha hande hoto jooɗiɗa e o saaha hande e golle ɗe holto ɗe ɓuuri hedde e nder Dakar. eyyi d' abord mbiyetemi ko Fatmata Diop jibinami ko ɗo e Wokam e Dakar ɗo mawnumi ɗo janggumi seeɗa heewani ɗo aussi ndesami jeeyami ko walla
joom nenam jeeya ko cubalel joom gallam jeeya ko Worde gonmi ko Parcelles Assainies unité 6 aussi ɓurmi jooɗade ko ɗo e Dakar eyyi par ce que danaka nde jahatmi Fouta taw mi dañi 30 ans komin juddu jeeri mais komi juddu jeeri Haalpulaar gonga e gonga par ce que nenam nanano Jolfe babam kañum nananno seeɗa joom gallam nde kadi nani Jolfe kono wona no feewi kono min jibinami koye wuro he mawnumi koye wuro he kono mbiɗa yiiɗi Fuutankagal par ce que mi jangguini alphabétisation mi joguima classe alphabétisation pendant 2 ans nde puɗɗimi continde Pulaar alphabétisation ko Pulaar walla ko Pulaar jangguini duɗal Pulaar ɗon e holtone ɗo e école 25 Guédiawaye e programme Oxfam Grande Bretagne lelnuno taw mboɗo woni chargé à la formation jangguinmi duɗal Pulaar ensuite gonmi superviseur manam min wonno chargé à la formation min ɗo watno golle ɗe to banggal formation eyyi mbeɗa sikki Demba ko namdiɗa ko hono Fatimata Diop ko hunde nde ganduɗa ko gollal makko ko hunde kadi nde wowi taw noon enen ɗum tan guila jiiɓen ɗen hannde guila tan Allah jiiɗen mo ko ɗum tan jiiruɗen mo komo daari banggue ko wi ko juddu jeeri ko noon ko ɗo jibina e wuuro ngo ko ɗo mawni kono hatta Fuutankagal ngal omo yiiɗi ɗum omo fasni ɗum ɗum kadi koye fasnade hoore muɗum gaga haade men nadde e gollal Fatimata Diop namdoɗen Fatimata Diop on ko woni ko wiyete ko darde debbo e nder galle hono debbo foti darorade e nder galle mbawen artude tigui e gurdam makko e hande ko golloto ko Fatimata Diop gartana min seeɗa e ko wiyete ko holko woni rôle debbo e nder galle debbo darde mum e nder galle koko tiiɗi par ce que ko ɗum gadorimi ko mi rasama law machallah à l'âge de 14 ans joguimi gallam joguimi ɓesgam gonmi encadrement e formation no debbo joɗorto e nder suudu mum eno debbo wondirta e bandu men eno debbo wondirta e enɗam mum e kadi no wondirta e jinnaɗo mum wonko kalɗon ɗo onon ɗiɗo goto fof nde haali yetti Allah juule nelaɗo yetti jinnaɓe mum min mi yettat Allah no feewi mi juula e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mi yetta nenam e babam mi yetta joom gallam mi yetta banda men par ce que needi koye nder galle min wiyata toujours nder galle école de formation mo neɗɗo dañata qualification professionnel koye nder galle par ce que gila ɗum iwi hankkadi needi natti yaade no foti yarude ni par ce que nden a jibinte gona e nder galle ɓi kawma walla ɓi bamma walla ɓi yumma yiyeno yumma moƴƴiri e nder galle no jooɗiri nder galle no fonkiri bamma no fonkiri tane en no fonkiri famille o ara toɗɗoma resma so teɗɗima resima an hay goto jangguintama galle o ko henni hiɗa joni noon aduna juuti koyngal kala debbo kala ɓiɓe men en kodde e woɗɓe en jiide e woɗɓe ɓiɓe men jiɗodiri e mumen desodiri e mumen kono hatta kala ko wawi wonde yodde ɓiɗɗo wurtin debbo mum e nder galle he tawa yummum e bammum so tawi yummum e bammum woni e nder galle he ma andu statut galle o anda règlement intérieur galle o anda vraiment no galle o waɗirta déroulé par ce que no yummiramen nehirano ni babiramen men nehira noon nehiraɗen noon nehirɗen ɗon ɓiɓɓe men kadi so nehiri noon taniram men hunde nde yarat yeeso par ce que hande e nder galle a yiiyat yumma daña koɗo no haalda e nene ma hunde an a nanata hen ɗemgal ma kono ma janggu hen aduna a wonat e nder galle jiya neɗɗo waɗa défaut faute e galle he yumma e bamma e talena neha ɗumen ɗum an cukalel ngel ma janggu hen aduna a wonat e nder galle gonda e mawniramma gonda e yummirama jiya joom suudu bana gorko waɗa erreur nehe holle no foti waɗiri ma janggu hen aduna kadi haala itte banggue goɗɗo adde e nder galle he nande e nder famille he famille o yewtide ñaawe taw hay gottinani waɗani bruit
waɗani mbeejoor waɗani haydara ko weeɓani hannde ko kala ko waɗa weejat walla waɗa bruit fo solution waɗe recherche e nder galle he ha ndiyam ɓuɓɗam wise hen ha wonta jaam aɗan ceerle kewani aɗan cuutagol no woodi kono heewrani noon fof sabu sa ummima a wiyaɗa yaa tan ko gorgol ma gonduɗa walla ko bande gonduɗa on toppitima on degli oɗon situation ummata ko dow kono joni so neɗɗo wi woyi heegeyo tan tar ko yaltinama e télé walla yaltinama e radio walla téléphone ni whatsapp hande téléphone hande kala probléme baɗɗo hande États-Unis lawi Sénégal kala ko waɗi Dakaru a yiyat neɗɗo ɗanniɗo debbo mum waɗa erreur togoso nantine caggal leydi 30 secondes tata ko tini eyyi ɗon Farmata Diop ko yimɓeɓe mbayli walla ko jamano tolni ɗon ha saabi hande kala ko kewi ɗo hen e nder galleji ɗi comme no mbiɗen ni debbo e nder galle hanki ko wonno sutura debbo mo ganduɗa taw ko desaɗo e nder galle he kala ko yino e galle he wona konko haala ɗum bowal joni en teskima rewɓe natti wade noon ko yimɓeɓe mbayli walla ko jamano wayli walla ko yimɓeɓe mbayli koye mumen deux fois no waɗi waylo yimɓe no par ce que yimɓeɓe mbiyata ko ene naatay ko joole aduna ko communication jaajƴo hande neɗɗo wiyata ko wu aduna o koko changé kala ko mbaɗɗa neɗɗo waɗa photé nanne vidéo nanne e whatsapp nanne naggam ko aduna o addi wayloji ɗi ganduɗa nana wayla jikkuji men nana wayla haqqillaji men nana wayla gonka men nana wayla aussi cosaan men par ce que nden mbimami no wayi waade fof hunde no wawi jolde ha gasa tawa koddiɗo ma nanani kono joni kala ko ndiɗa wona jama mbiyata ko waɗama vers l' international mun fof nani donc aduna o ko avancement aduna o hande yimɓeɓe ganda no nanguiri avancement o ko yimɓeɓe goni ko ganda koye mumen eno nanguiri avancement o par ce que hande tubakoɓe kañumen ko beela mbaɗa gona julɓe e woɗɓe ko noon enen nen ken julɓe enen nen kon ɓiɓe sohnaɓe enen nen kon yimɓe moƴƴuɓe mais ala ƴeewaten koko koddiɗam o waɗi no naggam yalti boowal minen waɗat naggam yalta boowal joni ni yimɓeɓe ko ñembo o addani en caɗele eyyi ñembode addani en caɗele Demba anani ko Farmata Diop haali ko o wi rewɓeɓe so tawi hande en mbi debbo o darde debbo e nder galle konko en namdimama hen mi haalninomo o haalande hen ko waɗi fayida no fewi Demba Dia yi ko haali ko machallah en nani kadi ma wonan rewɓe kadi wasu tigui rigui soɓe tawi ɓe keeɗima ko Farmata Diop haali ko kadi eɗen gandi mbiɗen Farmata Diop ko formatrice ko chef d' entreprise e ko ɗum ɗo kon foof omo rendini machallah yo Allah yaw ɓeyde so tawi wiyama debbo e nder galle kadi wiyama debbo e nder société o konko noon dardemo ko tigui rigui o waɗi ɗum tigui rigui e nder société o no hannirta ni kala mo mbiɗa Sadio Diop hay goto yewakimo e nder ko wiyete ko dillat ko machallah kadi omo waɗi hen fulla makko e fayida makko no hannirta ni Demba so tawi wonko ɓeydata hen mbawen avancude e yewtere nde eyyi Farmata Diop ma jafɗa min namdam wonata ko namde darɓe terre à terre par ce que émission temps ne raɓɓiɗi a wi walla mi salmini ɗon mawɗo Wullum Sarr gorko ballaɗo mimo sikki wallanaɓe ko walloɓe en cas ballowo mbeɗi namdade fedde nde gadduɗa nde holno nde wiyete eyyi d' abord mi salmitimama e Wullum Sarr Wullum ko banam gorko minen jittaniraɗo goto kono moƴƴo woni bana gorko woni banam gorko moƴƴo jagguɗo enɗam mum horsinɓe ɓe noon kanko e Oumar Sarr de passage Oumar tous les 2 semaines noddatam e ƴeewano gorumi Wullum aussi hakkille makko e fof makko nani am komi ɓani ko debbo komin fofo enɗam belɗam woni ɗon salmini walla fof mi yejirani hay goto min joguimi ko fedde no wiye GIE Oumou Mountaga Tall guiniri mawɗo saabu min gueɗam fof koye famille Cheikh Oumar Foutiou taw mi nenam koye famille Cheikh Oumar nde nenam rutti ceerno mbaɗani yaɓa koyɗe mum ari duwaw hollimine mi fotano wirnudemo taw o juulanimo ñalawma hande o mi wattima e galle hen ceerno mbaɗani Seydi Tall bandiraɗo gorko moƴƴo ceernam moƴƴo aussi e mbaɗanowomi duwaw jagguɗo e am yaɓɓe koyɗe mum ara ha gallam ƴeewami mi wimo Tall Allah junnu darde nde e GIE ko ceerno mbaɗani
Ceerno Muntaga Astafurlaay nde rewɓe ɓe dilli ɗo e Sénégal en 1989 Manetoulaye Diène en Ndioro Ndiaye en Aminata Mbengue Ndiaye en e woɗɓe ena mbaɗa tourné no darno groupement des femmes min groupement ji ɗi noon no darde min on saha mbeɗa wone programme goto mo Oxfam liggotono Allah waɗi ko wiyete Dakar 94 préparation pour Beijing conférence o waɗa ɗo e Sénégal min jeehi min notoyi inde Oxfam Grande Bretagne ɗon aussi de passage mbaɗa salmina Mayram Deme Mayram Aboubacry Deme ɓe mbi so lingu yari karaw yo yettu lawƴoɓe minen hannde somin gomi femme de développement min goni activité de développement ko nden kanko jannguno o ƴakki defte ɗe manda no wiyeteno kadi o moomi o yari o ari o formi min goni min comisi à la base nden min gonno ko femme au foyer no kaldata ni rewɓe defoɓe e sagginoɓe e hufɓe ɓesgu mumen ɓe kirjini yo pelle rewɓe darde min gari min janti hen ɓe mbaɗani min formation paragiriste ɓe mbaɗani min plani familial te nden min dañano ɓiɓe tan min ganda ko kewi ɓe jagini min plani familial min goni des animatrices en plani familial min goni aussi des animatrices en paragiriste emin jaaɗo e Guédiawaye e côté ji min kalna rewɓe ɓe droit et devoir de la femme kadi nden ko émancipation de la femme wonno emin kalna rewɓe ɓe no mbaɗata ha daña konngol e nder commune aji ɗi e nder pelle ɗe e nder fofo e nder galleji ɗi kadi no galleji ɗi min komin kalanta rewɓe ɓe ko ɓe neha sukaɓe mais ɓe nanana worɓe mabɓe minen min galana rewɓe ene mbaɗa opposé par ce que kala ɗo jiiɗa ko Allah wi nelaɗo Allah wi winda e deftere alquran ala komin mbawi ittude hen minen min ligguima e développement hamin ɗomin tolni ɗo komin fosinaɓe worɓe amen on banggue min ballatno rewɓe kono no ɓamtorto e kadi nden so bureau formama rewɓe ngala hen ko worɓe tan pormata bureau ji mumen gara jooɗo min mbiya rewɓe ɓe yo dañi yiyande jeeyede e ardotoɓe onon haare mon ko toon yaruno eyyi joni joni mbiɗon mbaɗɗon haare yo rewɓe ɓe dañi eyyi min darni pelle ɗe ɗo min darnuno pelle ɗo Allah waɗi min jeehi Parcelles Assainies min jeehi unité 12 menda 16 nden ko e mouvement tete jeeju wonno ɓe mbi yo groupement ji darne jol fuɓɓe ɓe mbiya Mame Diarra fedde mumen ɓe mbiya Mame Asta Wele ɓe mbiya Aline Sitoé Diatta mbimi min somi wi sohna Adama Aissé ko kilifa te yimɓeɓe mais ummu ko cukalel mi meeɗanomo yiide innirmi Ummu Salamata feddam kadi mi ɓeyde ɗon kadi de passage Aissé Ba mawɗo yo Allah ɓuɓan ƴiye mum hawawa yummum Raky kamɓe nangue junggam nawimi ha yesso Ceerno Muntaga kalami ɗum waɗi duwaw e fedde he waɗi duwaw e fedde he duwaw tiɗɗo te on duwaw ha hande mbaɗa fawi hen guiram eyyi ko noon Fatmata Diop mbiɗa tigui ko wannumi amen ɗo bismadema ɗo ko wonanani amen nimsa saabu ko kalɗa ɗo henne ko mbaɗan ɗon rewɓe ha rewɓe ɓe ittana gueɗal tigui rigui saabu eɗen gandi debbo wona wonde tan galle ene defa ene rotta ɗum ko hen jeeya par ce que ken julɓe ko hen neheɗeɗen kono kadi debbo kadi ene foti kadi wonde e nder galle muɗum janggo e jaam o wawa wallodirde e joom galle makko wawa wallude sukaɓe makko no guurde e société o hannde o eɗen gandi hannde waylo waylo jaɓo ne wayno leydi saabu sa yiiɗi wonde woppude e joom galle o foof ko wiyete ko jangde sukaɓe nde location o e foof an ala ko ndiɗoɗa foof ko gorko ɗum ɗon musat no fewi jogui ɗon yiyande debbo yo wood ko firti e rendo ngo yo debbo jogo darde tinde hono no mbaɗɗa ni ha gonɗa mo ganduɗa kañum hannde adde entreprise ɗum ɗo rewɓe fof ne poti hen ñembude ganda tigui rigui hannde ko ligguey tan wawata nawrude neɗɗo yesso ko ligguey kadi wawa wallude sukaɓeɓe kadi sukaɓeɓe kadi ɓe neehe e banggue ko wiyete ko diine mabɓe e banggue ko jangde mabɓe mone mabɓe foof wawa hen yitade hen hoore mum janggo e jaam ɗum ɗon ko yettere Allah no fewi Demba anani ko Fatmata Diop haali ko machallah so tawi aɗa jogui namde goɗɗe kadi hannde kam namde ɗe ko an tan waɗata fewde e Fatmata par ce que min kam so wi mbaɗa namdomo so wi mbaɗa namdomo konko Fatmata mo wi kam ragui an kam ko namtotoɗa ko hol namde ɗe hoto ittuɗa ɗumen
an hande wat namde tan faade makko eyyi min kam namde ɗam yaltinat ɗum nder galle saabu hande rewɓe fof ko yaltuɓe nder galleji ɗi ene paye dawruɗi ɗi en dawa comme jiɗi andude entreprise mo joguiɗa o guila o fuɗɗa ha joni résultat ji ɗi o waɗi namdal ɗiɗo ɓangal beele actuellement ɗo to gonɗen ɗo won rewɓe dawoɓe oɗon ete entreprise eyyi mbeɗa yetta Allah kadi no feewi ko mbiɗon d' abord debbo yo yaltu nder galle wona yaltude nder galle ko ɓeydude nder galle bisimilla ɓeydude nder galle woni ko junngo woto wawi fo ɗiɗi fadɗi ɗum par ce que yummiraɓe men no liggonno minen aussi hande min ɓeydi wadde avancé e ligguey d' abord mbaɗmi ko des formation nde janngumi seeɗa ha mbawmi andude ko jinmi e ko gañmi mbaɗmi des formation machallah mi waɗi formation Ghana holno waylo waɗirte mi waɗi formation Italie holno waylo waɗirte mi waɗi formation France holno waylo waɗirte États-Unis la même chose mi waɗi formation aussi ɗo institut technologie alimentaire de Dakar mbaɗanimi formation des formateurs ɗon waɗimi wonde formatrice dañmi agrément office national des formations professionnelles e woni ONFP gilla 2005 Allah waɗi noon nde dañmi on ɗiɗon qualification ji mbimi min noon il faut que d' abord gonmi animatrice e Oxfam ƴettimi jaami law mbeɗa waɗa encadré 12 000 membres 7 000 o woni femme mbaɗmi toon duuɓi sappo kala ko faati e paytingol jawɗi e negol baali ko faati e gestion moulin par exemple so neɗɗo tata machine unowo holko artata gartam ɗam holno wayata wuro ngo kadi hol gartam dañata hen way kalis jiilgol kalis woni microcrédit min ñamla rewɓe ɓe min kolla ɓe activité génératrice de revenu moɓe mbaɗata ɗum ha wawa jibinde hunde pour rewɓe ɓe mbawa dañde autonomisation mumen e nder ɗum ɗon liggimi hen duuɓi sappo gartumi jooɗimi mbimi yomi ɓet hooram noon ɓetmi hooram mbimi hande waɗi 10 ans mbeɗa halfa mbeɗa liggoy e fedde mbeɗa liggoɗo e yimɓe min est ce que wonko jibinanimi walla won gandal dañmi hen mbimi yomi darnu hunde gartumi e GIE noddumi ɓurɓe min gandal min mbaɗi diagnostic e GIE o min jiine min poti wadde transformation nden somi wirtinoma neɗɗo ne winde ne waɗi transformation mi wiya oɗo holko neɗɗo watta e lacciri ne yeeya walla holko neɗɗo watta e karaw ne yeeya mais ɗon kadi de passage mbaɗa yetta banam gorko Adama Diop honorable député Adama Kalidou Diop e on nangui junggam o nawimi e Awa Gueye Kébé o nawimi e Maymouna Souran Ndir Maymouna Souran wi kam hande politique chef de l' état ko darnude wadde valoriser maïs o eyyi par ce que nden makka o omo waɗi campagne nden ko guwana o wanno eyyi joni noon mbimi oɗo woni koye fontade mi min mbaɗa wonmi rewɓe mbeɗa aɗa yiilade kalis omo haalnami haala makka eyyi sohna Fatimata Diop mbeɗa sikki ɓe mbi ko faye nagge nge ko heƴata e fayande saabu joguiɗen ko waktuji capantati ɗum noon min namdoma tan e hol caɗele dañoɗa e liggey o saabu gollorgal foof neɗɗo so hani daña hen caɗele kadi holko ɓuurma welde e liggey o ɗeɗon namdeji tan mbawen ɓuurde mbaynoɗa saabu yewtere nde waɗi fayida no fewi par ce que a waɗi développé toɓɓere nde no hannirta ni donc vraiment caɗele ɗe rek ko no wiyatno kadi weeɓani ligginde yimɓe weeɓani ene heewi caɗele sa liggini yimɓe won moƴƴinoɓe won bonnoɓe mais an ligginowo yimɓe dañ engagement min dañmi engagement welamma dañmi hen o Jacques Chirac yari folleram min machallah nde o sanki nde pendant 15 jours ko documentaire mo tottirno moom bisab omo yari o ko on yaltinte welamma dañmi hen mi gagnima grand prix chef de l' état en 2012 président de la république hokkimi 20 millions hokkimi équipement nawimi grand min woni première femme mbaɗaɗo primé grand théâtre welamma dañmi hen hande mbeɗa liggoɗo e bureau de mise en niveau des entreprises
bureau de mise en niveau des entreprises walli kam hande hami wo dañi centre de formation professionnelle mi dañi centre d'incubation hande sukaɓe rewɓe riwaɓe école ɓe ganduɗa hande par ce que yiddam ko veum vraiment min jinmi ko éducation min nde wonno mbeɗa neha mbeɗa yiiɗi neede ɓiyam ɓurɗo wonde babiraɗo e ɓurɗo jibinaɗo hande ponɗum mi nehat aussi somi wonde koddiɗam mi nehat donc mbeɗa yiiɗi centre d'incubation sukaɓe rewɓe riwaɓe école ɓe janggani hande ɓe ganduɗa enen jaa ene min mbaɗa heeɗo e télé ji ɗi walla e radio ji ɗi ne jana liggoyo e galleji janan ene bonne ene kolle ko ganda min porma ɗumen en technique de transformation céréales fruits et légumes mi seeɗa rek moosio seeɗa rek kamɓe sukaɓeɓe min dokkaɓe diplôme aji min ballaɓe haaɓe mbawa dañde gollorgal ɓe daña des entreprises vraiment hande on centre hande koye darde mum darimi tigui rigui ensuite ɓuurimi welde e hooram ko mi waɗaka embauché mais mbeɗa waɗi embauché e min place am mami rokke ko ponɗon uddirde ko komi jiɗɗo rokkudema ɗum tan comme namdal hande e yi heewi dawni woni ligguey sukaɓe plan Sénégal pour création d' emploi mbeɗa liggodo e DER walla ko wayno formation mo ganduɗa pour dawol sukaɓe ngol beele laamu nguɗo wonko ɗo woni liggodo e mawɗo sande wonde eyyi centre o so gasi DER jaggat hen centre o so gasi fond de l' entrepreneuriat féminin min komi membre comité o mo ministre de la femme ɓe jaggat hen woni ɓe jaggat hen par ce que somin formi yimɓeɓe hamin dokki ɗumen ɓe keeɓi diplôme aji mabɓe il faut que ɓe mballe ɓe mbaɗe insertion ɓe daña koɓe liggi ensuite mbaɗa waɗa exporté produit am ne ñaame Amérique ne ñaame France ne ñaame Angleterre ene ñaame Gabon comme temps o ne raɓɓiɗi mi wawi wiide ko ɓeeɗo ensuite ko ɓuuri weldemi hen ko sa neɗɗo ƴetti lacciram ñaami fo walla karam om ñaami fo ma ƴetto téléphone mum wiyami bon courage et bonne continuation hande min yiyandam ko consommé local o waɗe valorisé kadi min yiyandam nde min mi yiiɗa debbo bonɗo mi yiiɗa gorko bonɗo jinmi ko cukalel sukaɓeɓe min mbaɗani ɗumen éducation mo ganduɗa hande goto e mabɓe fof ɗo dari ma nafa hoore mum min création d' emploi mo président de la république yo min naggat hen ha tiiɗa par ce que koye leydi he min jeeya min jiiɗi ƴettude brique amen min ɓeyda e bâtiment maheteɗo e leydi he machallah sokhna Fatimata Diop haala ma ka waɗi fayida no fewi yajantani so wona uddude yewtere nde a jarama sirno ko sago men taw yewtere nde ne continue kono hojomaji men ɗi gasi ha laaɓi ɗum noon hande wonno koɗo meɗen ko Fatmata Diop noon en mbawi wiide ko debbo mo walla jooɗiɗo hande inte 6 ko actrice de développement eɗen gandi ko debbo tiɗɗo hande hay goto wattamo présenté à travers le diaspora par ce que yimɓe foof ne gandimo ene gandi e worlenaɓe diaspora mi salminani ɗumen kamɓe foof o salminiɓe diaspora salmini Hammady Gayen mi salmini Moussa Gayen Sega en naɓe France naɓe kamɓe foof en calmini wallahi France Madina en e sukaɓam tout sukaɓam nani France Mauritanie Mali vraiment gros bisous à tout le monde on jarama on jarama onon ɓe Facebook e YouTube onon fof on jarama affaire on raɓɓiɗi Allah jarama on jarama